bandiraaɓe tine tinte ceerno dia gonnoɗo e ɗanngal afrique amérique asie océanie arti e nder leydi sénégal cohluɗa ko ƴeewgal laaɓngal jokkondir e ceerno dia cohluɗa ko laamu jokkondir e ceerno dia jiɗɗa ko nooɓo joom suudu walla ko patron ma jokkondir e ceerno dia jiɗɗa ko kayitaji yaltude leydi walla naatude leydi jokkondir e ceerno dia gonduɗa koye rafi goraago jokkondire jiɗɗa ko udditare jokkondire jiɗɗa ko ɓayre jokkondire tongode makko ko 77 104 33 33 bandiraɓe ceerno dia bandiraɓe jaɓanen ceerno dia ko yaawi e ko yaacci laamu hande oɗo saaha ina sohla jehe toon onon yiɗɓe laamu bandiraɓe jeegol mi addini mon kiɓaru belɗo saabu bey even ari daranade mon e kala ko cohluɗon mbimi so tawi ka dañɗo kew ko fate inde walla kumal e kala ko cohluɗa e ko fate bâche tente saisie sonorisation écran gia directeur mo ganduɗa so ari ma defon mon defu belgu laamgu wadde nodde joni bey even e kala ko fate e photographe caméraman ɗum kadi bey even ma wallanmo saabu bey even addinen ko matériel kesi décoration ji joɗɗi ɗi ganduɗa ala to jeeton ɗum sona to bey even caggal ɗum ɗon noon kamɓe ɓe bey even ko sukaɓe dariɓe tinniɓe wawɓe koɓe mbatta ko saabu daranade mon ha kewuji mon ha feewa no cohlirɗon ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum so Allah jaaɓi wadde ko paɗa toon noddi joni bey even to 77 299 30 99 walla ɗo 76 739 08 09 bey even ari gam daranade e kewuji mon ha no fewiri ha no moƴƴiri ha no yoɗiɗi wadde bey even kamɓe tan ɓuri tana famani ha ko woni yan men salon waɗa yeeso makko ngoni mi ƴewtoda himo ni kanko kam nen salo ɓawlnata yeeso ha ɓawla kadi ɓuuri kam hen muuse nene wi ñanden yaha e makko namdomo pourquoi omo change yeeso makko omo ɓawlna ɗum o wi sanamo natta e nene ha jo on jeɗa wi ɗum nen sala wi sala ha heɗum haranma salo on gonko fuyti kanko galel makko guirlo kamɓe poti so yimɓe yonnaɗo ɗo so wonani gorko makko simmi siriko dow sammi less arne haalde yaye te ɓe mbaɗani hunde mum suukara kañum ari wiide gar koddane mum e garta ɗo e galel maɓe guirlo kamɓe cukko maɓe leppaɓe anen kalanmami ko billahi wallahi salo so jumi tan hawmimi yaye mi waranmo tan onda hoore makko de fat so mimi yiyama tan o yiyam ay fat yayam ata jabbatma yiyam hay gonnamata ɗum heɗo seeɗa ko tawi hay goto haalnanima ɗum yayam parce que aɗa heewi probléme sal mimen ko yayam yayam min o yayam mandade an adi jitta ɗum ko min oɗo mi lijjitata ɗum kala memɗo yayam sorti mum salo oɗo mo andu yayam memetake segende tan segende makko tan so mimi yayam tan mi waranmo
wala hande kam sinon sa wadi ton hundan wala halton nena manuko min halti ngadna kam problème ay occasion wasta mod goddum ko dum bonde den non mada ko meleda kono hande kam ok benna hedim halam ma segende sala tan sama mi yaay ma sala andu yaay en jogi bes ngi merandu bam fi sala ham ham do ko gonko wala hande kam hoore ma o mo galel bangel no faa انكم على فوتمي لكن الحمد لله رب العالمين اللي جيت مع محمد وما دا ارسل ادا ناي جام ارسل لي كم ايدا ايدا جابومي بون مين نون ادنا كوم دو ريك جوست كوم ييلي مو دو vraiment مي هينو تو كون دا مي ياني مو تون مي ناني مي تيني ka janon prison ten mettimi te de jilma am ham tampi mi yani ngami ha do be mi kan ko sar do kodda ay ga hande en poran kumpilirde ko boni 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 fof won ko ganduda minima en cekundirulum hoddir alla no woni hoddir alla alla fawi mudum en jabat ko garno tan ndarde jamma an hokko woni problème ma ko jogini mami an ko oppam an selam sal wenchet an ko woni arna ko jinmi halen dem ko sa so la première fois et la dernière fois muri ko no mande daro do eh zoro ko way ayda ayda che he argab ingel marke iyan ke Amen, badassé. Badaitampé. Badaitampé. Ko wonno koy dem ah? Eh, bon. Wonno koy dem tan ko ndarde jam ayda. Eh. Tar mi hi galle no wonno do. Mi nani vraiment don no problème kan koy police et cetera. Eh. Té ay gor ande a humpinirani min ayda wontu wof ganda vraiment min cekkundun no dum. Dou bani wiide hande. Ah, en tant que djoulé djoulé, yimi ar mi jewum, mi ndarde jam mako taraw yalti cialel, tar huddu arlo ko non way. An sukko, an mané dajeta. Mais comment ça? Eh, yo safrore ma haade hani nanani ko mi wami ko. Yo dok. Ah, wada na da anduno ayda. Ala fama ayda, eh, min ayda, min jekandu. Ay siftori nyene ngal mi galle ma bila anda ayda jekandu na haydara. Sayi matan ko marse. Mais dum bonna na dalay hakunda men. Sukko. Kanta kam galla ma. An ko jinma mi andinde. Okay. Yo dok. C'est la première fois la dernière fois ardo do jew ayda am foran ardo jew da ay fotan ardo jew ride ko ci kondir da ay anda ko ci ka bamma ko wala ka mawni ko bon ayda so yalti prison ko ani yalti ni prison d'accord min ko jam rank aduno mi quoi min mi haba kam mi halani haydara ko jam rank aduno mi ko garno narde jam mako arani hala ha hande dégage akadde sa darti mo do prochaine fois mi won mako musi heño en tout cas comme dit eh ahol na jahata hein ne soci dañ da problème en carmodo ne soci dañ da problème ne ndart la do fo mi ngama en sa mi yiti mo do ko police no dañ mi ka sara marak lakhma bandi koso woyou ala wayne de tele ne mana waylo comment da wi ne ni o so arum unde dal ko ni way afami min pirkis de bolle fof ko tikkande mi te addi bonde o yar ko be halda e maram telephone o tikki tikkar mako nangi hore mako te mi sam halda ne maram telephone hande kedde peora parce que kanko pon mi resoyde jango e jam hande kanko woni jamadam pourquoi pas mi halda e maram telephone te sumi halda maram telephone kedde wonta bonne Et même nati fam de hunde djoun angle birkhis so tikinima ko dand rek kadi ko miñe dum an fudum fan musdema non
yow a haali halaka fan musdema a haali halaka a fami ko dandam ko miñam dum sabi non mi dawti kanen wala famay c'est que mi da tikere won hakko ndamen miñam ko mi da dum mi da dum an ka hunda dal ene jibi seda mi so tay hum tikene dum an nim sa war won hen ko wono woni nati wonde ko no wonno kan benni na tewonde woro jodo adi miijo ngandana horma ene kanma da en joor bonande hakkulma e mayram hakkunde mayram durnu miijo ma hakkunde mayram bonande kadi kalta do ko min den gede mi ala hen um tikana min hada mi dana den kure be lan turpara ro me dum natti wonde hakkunde men gilan den yaati hen a fami dem won ko ganduda ko hagil jokete dum c'est à dire guiyam an est ce que gilli may bilkis kedda hay joni maymuna ñun mako jewtal hande sabu maymuna ko an won jewu galle hakkunde ma ibu ko yesam ala ko humpi me hen amuñe ni ibu jam amuñe ni ibu ñarawma amuñe ni mune wuri ha joni kontin koro sansen hetara koro yetto ha do non ada bonna ko banno da ko gandira da ko mojjere kontir mojjere de min kam ko dum tan biyan ma e kala biido ma goddum ko wona dum funtima mojjere ne gandira da de kontinde ko kewi non ko kewi jaran ko eden janto eden do to tiagal ala a andira ko non sa jabani kam wat ko biwan ko menene hala ma yodi fewi ko non ko ganduda yodani han min dum do wonduko min dum wawata ni nadde no pamhe dum wawata nadde no pamhe won ko ganduda ko mawdo salanto dum horemo non dum heddaayi dum waawa heddaade xaarum non ana ma jante min jowdi min de makko non haal gaal gotka ay min garni ko beeda kam haqille kono horbe du jibde mi haqille maana hedde hol ne dorre Bilkis ana da anti ma jaan hun fof ko don tawma waral nam dum haali mbirami ma jaani te hun kal ko do tawmi tawdem do andu deme soufance ma kemnaada o andu deme metta de kemnaade hakkuna e Bilkis aduna fof ni seydino no yaari aduna fof yi non metta de na ngabe addebi do mayde do en petta do an ko hay goto anda wa famde hande ngata ta haldu do haldu giyam hal gonga hal tan hal nam ko ngana hono dum hal nam darika ay hal nam darika min ko dum ngannu hen sino hakuma e mayram Bilkis may bonda dum non an ande belgol dimdi ba an ande moddi ma an fur yewde an ko podda wadde e ko no podda wadir dum sino rek tu va payer les pots cassés ah dum wono kalmde an non jeewa an jeewa adandi kaldan gongo ko frère vas-y ada da fero wa umma tan iwiro non yam so tay ko haltu gonga no ha hande pede wadam ressentir ko do wa nan don dal haruna mi pida wodo de hen a fami amon do ha joni me gas de kam gasi gasi mi na mako wana do e aduna a fami ta ko ndam mayram bonra dum mais alan yidde kam a wawa ummaade tan ñalom gortan jejjira joomum ni wawa wonde n'est ce pas kiyam hudur numi joma woto wuddi ta gelema nana badima modon non ko modon rek ken kijiraabe mi yida jango ko hepp ko kemnaa ngultudaawol ko heptuma Allah wallima duma yalti hen
aɗa natta e laawol kesol laawol ngol o yiɗa kadi ne takkino ɗum nde kala ko jiɗa he waɗi seedantagal gasi ona en kaali ɗum hannde ala probléme non hakkude am bilki gasi ko miñam ko denɗam gasi kantano ko cikkuɗa ko wona ɗum de mais comme so tawi ko haalde goonga bon nan ɗon heɗumi kay tawde ko min woni sehel ibu mi tinani ko waɗi ko mi tinani ngal ɗon dewgal donc an sahi sa tinani ata probléme min makko ñaari jamma ñarom an komin adduma ɗo kono so suuɗima o yeehi o waɗi goɗɗum min so mettanima an fotani mettude te holto ibu woni hannde ko enen goni ɗo fenade ibu nani e gonga neɗɗo noon so yalti aduna woni ko ganduɗa yoɗani en haale caggal mum min yaade cukalel ngel ha galleji mumen si jiimi certificat de mariage o o totti kam album jiimi photo ji ɗi hôtesse uji ɗi cadeau ji ɗi e foof tawde ko min woni sehil makko o haalnani kam o waɗani heddara min mettanimi an gara mbiya ene mettuma jeewo galle jeewo jaam e koɓe kaali ɗo koɓe kaal moƴƴere nde kalneɗa noyde ɗo foof mbiya aɗa bonna ɗum annani ƴewtu ko mbatta ko annene ko ganduɗa fewani yoɗani e moƴƴe mi nani haala ma mi nani ko kalɗa ko mami miijo hen no fewi mi miijo hen no fewi so Allah jaaɓi Allah jarama jarama ko ɗum gandirenoɗa continue hen hoto hay dara taxma change de hande ni poɗɗa ɓurde joɗade e galle o hande poɗɗa ɓurde fewnude galle o a ɓooyi fewnude kono ko hande poɗɗa ɓurde fewnude galle o nde mbasɗa yiide ibu nde jonde nde jodinoɗa nde joni jooɗo jondema e jonde ibu galle ɓuura feere ko ɗum gandirenoɗa continue hen Allah wallu Salamu alaikum. Alaikum salam. Jinaab. Harma. Sel. Banda. Jinaab wala ma. Sel. Ba tampa. Aur mashallah. Alhamdulillah. Ba khoul maade. Ba sul non. Ba ko jam? Ko jam boro. Ayo ben ma dama. Seynabou. Naam. Seynabou. Naam. Seynabou. Naam. Hirana mo dara wayma. Hirana mo dara mo ardo jamma e nyalamo subaki kiki. Hande non woni wadu men. Hande sakitto nyalawmaaji. Bodo ardo en bodo joddo ma dama halma haldum don. Kalko kiminum jetta la probleme. Nana ko dum Allah hoddiri. Ala ko jinmi noon so wona mi waɗa répété haalam hanki wonno woni haalam hannde andinam so tawi ina wawi wonde hakkunde ma dewgal mi anda sabu sa wi kam ala a wonta yii kam aɗa aduna ma hay sinno en potin lawol limi dartama wiyami ƴeew hono maɗa parce que hankam minene comme gorko mi tampi haalnam ko nanami haalnam darika mi anda ar nanima haalama no fewi kono jinmi andinma hunde kadi a wona gorko gagnateɗo mi iyani foof ko neɗɗo añata ma parce que aɗa nehi ka jontaɗo kadi aɗa holsini wagal amen
sondani mami dana ke so one for today koni min koyni fofta so won nyallin be ballini mi wondi mi wati mi nyallina ni mi wallina ni mi lemi majeri mi lemi mawalo mi yani balo yewaduna mi woyewe min non comme afenena mi da chahan mi da bolit puide ma ro non mi parano kono mi anyanim harun salim danda ko jidda ho o maden dum taw ko degol ko jidda hakkune hakkuna men inshallah ala ko probleme mina kalawde haruna njay mbimi so neyam e kam jabi mi jabi ala hakkuma e jomi senob degol fiti tay te ngol fundimi bol wado dido fulu fuf kalna ham min ko gorko mo kilifado ma ciulil halna fon nan ko nanami ko haruna mi halti mi hali mi halti mbimami so neyam jabi so kam jabi kam ko toy tawat alhamdulillah rabbil alamin hanenam hanenam haru hakuma joma sa hinay na jari dum ha jari dum kay hirande hirande chaque jour mba arado en matin midi soir ala min ha halam ko kway halam ko sira min ma ndar galgo Alhamdulillah. A welti non ko non a welti min belti bi jonda ndar atti atti it jam godo ha fegende fuma kuma allo da kuma atti ko an ko weli koy atti gonen dungo atti da han hop ma fegende ha wayi kam an gani kam yaf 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 mi da kan musma yaf yaf an kada mun timbaram jay Ala. Futuro é que eu dou ele. É o ia? É que eu dou ele. Olha como ia, uai. Esse que... Minse não me enxerga. Deixa eu deixar. Thank you.
Ni min koy ni fofta so wan nyallinde mballini mi wondi mi wati mi nyallina.